Ki lekki wiyetee ko neteewi walla nete. Nete noon ko konngol mandinkoore e enen to bannge men diiwaan Fuuta Tooro alaa toon. Alaa nganndanɗaa hoore maaɗa e jeeri ndi. Ɓee ɗoon fof ngabbittoo koye innde wiyeteende uul. Uul noon walla uuleewi. Uul ko konngol jolfe ene sifoo lekki ki. Kañum ne ko ɗum rokki innde lekki ki. Neteewi walla uuleewi ko lekki mawki, jibinta ko ɓiɓɓe. Ɓiɓɓe ɗe mbayi kono canje ni. Canje nde, so a udditi les to, ene waɗi ɓiɓɓe oole ɗaatɗe. So a ñaami ɗum, ñiiƴe ma fof oolda. Te koko oolɗi ene weli haa maayi. Ɗum ɗoon noon, so tawi lekki ki, kiki mawki, si ki sammiima, njiyan leɗɗe ɗe eɗe caroo. Kañum sammitta hoore muɗum e kelanɗe. Yimɓe ina ƴeeŋa e maɓɓe makki, ina ngitta ɓiɓɓe ɓe, kono kayne de ene waɗa piindi, piindi baɗɗo no canje ni, kañum ne ina saama. Lekki ki, berem lefi ɗi walla haako ko on njiino sifori, ko haako sewko seŋondirko e catal gootal. Ko ni haako ko sifori. Ɗum ɗo ne, haako ko o ɗo waade kono haako jaɓɓe ni, kono haako ko ɗo ko lammaani. Ko haaɗaani, ko wonaa welko no feewi noon kañum ne e ñaamde muɗum. Kono noon, kañum cate ɓiɓɓe ɓe ko ni ɗum wayi. Oɗo ko koɓɓitaaɗo haa joofi o. Koɓjal ngal ni ko heen gootal ni wayi. Koɗgal gonngal ngal ko ni wayi. Ndeen noon, ɗum ɗo kippondirta waɗa ɓiɓɓe ɓe to nder to, ɓiɓɓe ɓe lelo dow heen no gerte lelorto e nder yummum o ni, kañum ne ko noon ɗum lelorto nder heen. So ɗum waɗi, ɓiɓɓe ɓe so a huɓɓiti ɗum, lekki ki ko toowi watta ko gummbooɗe. Ɗee ɗo wonata ko gummbooɗe, so ɗe ngoni gummbooɗe, ɗen ɗo ɗe perte, sukaaɓe mbeddo heen leɗɗe pero, walla ƴeeŋa e lekki ki. Lekki ki noon, ɓanndu ndu no ñaaɗi. Waɗaani giye ni, kono welaani ƴeeŋde. Lekki ki ko mawki yaajki on njii. Fooɓre nde fof ene yaaji no feewi. Waɗata ko cate mawɗe tekkuɗe, gayi, gayi mawɗi, tiiɗɗi ne kayne. Ko leɗɗe tiiɗɗe. Eeyi. Lekki waawki tooki ene yaha haa meetruuji 5, 6 dow walla ɓattoyo 8. Lekki mawki, tiiɗki, cate tiiɗɗe. Eeyi. Kono lekki ki kadi wonaa lekki giye, ko ɓanndu ndu tan ñaaɗi. Eeyi. Ɓanndu ndu ñaaɗi. On njii, ɗo lekki ki ina waɗee leɗɗe safaara. Ko ɗum waɗi, ene seɓee. Maanaam ene ittee muɗum koɓje ɗe walla cette ɗe. Eeyi, ittee ɗum, ceɓe ɗe ittee heen, ne won heen mbiyata ene cafroroo. Ene safra kadi ko heewi. Ko lekki ki nganndanɗaa ko mawki no feewi. Ene heewi ko mettelli ŋaayata heen walla ñuuƴi. Ɗum waɗi jooɗaade les makki, a takkotaako fooɓre nde no feewi. So maalaa ɗum, ɗum ŋaaya e ma. Kono noon wonaa ñande fof, so henndu ndu heewi, ɗi keewataa heen no feewi. Te kadi ina waɗa ɗacce. On njii, ɗacce ɗe noon kuutortaake. Ɗacce ɗe keewataa te kuutortaake ne kayne. Ɗum waɗi ɗacce ɗe, so ɗum ɓuli e lekki ki, kono seɓirtee ni tan ɓula. Kono so gasii, gasii noon tan woppirtee. Lekki ki ene heewi nafoore. Ɓiɓɓe ɓe hoore muɗum, nete ɗe, gaaluɗe ɗe, kañum inndetee, on nani, mi wii nete, ndeke noon jibinta ko helmere netetu. Ndeen noon netetu koye muɗum ittetee. Koye kii lekki jibinta netetu. Ɓiɓɓe ɓe so muccaama, gaaluɗe ɗe keddiima, gaaluɗe nannge coppe ufne, ɗum wonta netetu. Netetu, defooɓe maaro ɓe ene nganndi ɗum no feewi, ene huutora heen, kañum ne ene weli haa maayi.